en fuɗɗirima e indi gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gasnata joguiɗo mo wasata en puɗɗirima e indi gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule mouhammadou ɓurnaɗo e windel sallllahu taala alayhi wa sallam koɗɗonulaɓe timmode e annabaɓe goto mo gueno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddeme nulaɗo muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene e baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna ɓiɓɓe fulɓe dendagal rewintoɓe jewte men on calminirama juuɗe ɓernde en calmini halifaɓe men diine e aada en calmini bandiraɓe foof woɗɗuɓe ɓaɗiɗi wonɓe jamma wasata wonɓe ñalawma bandiraɓe sehilaɓe aadi bil aadi saladi aadi ɓuuri firtude aadi sikki ala en garti hande kadi e émission men juddu jeeri bandiraɓe émission men juddu jeeri noon en gowi bismade yontaɓe kono hande kadi en bismima yontaɓe ha woni tigui rigui sikki ala no mbatten sowona goppen eɓi calmidire yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV Yerel Ka hey bandiraɓe fulɓe mi salmini on kadi goto moɗon foof saɗima gamtumi salminde pulagu nde wonɗon nde pulagu koko waɗi doole nde wonɗon nde min ala ko cohlumi ko wona pulagu e sigo tawi émission mo ganduɗa hoorema mo wiye juddu jeeri noddi kam ɗo a wuuro Dawoud Moussa Dia mi sawrat hen no feewi mi salmini dendagal leñol ngol foof tigi Seydi Ka keddiɗo kadi watta présenté wowtude yebde Ayaw Pindi TV ha tengti émission men juddu jeeri on woni Dieynaba Diallo assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama yeɓiyonkoɓe habar Pindi TV mi salmini premier ministre assemblée national Daouda Dia mi salmini komo woni ba Abou Samba Diop mi salmini ɓe ɓeɗen noon plateau he on jarama nanguitɗe yo tawat padi mbeɗen ar waddi gorgui machallah kanko woni koɗonowo Yerel Ka gorgui kadi salmini yeɓoɓe Ayaw Pindi TV kono ga to junggo men nan biteɗo Amadou Diague kadi hande enen bismima e yewtere nde Amadou Diague salmini yeɓoɓe Ayaw Pindi TV assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mi salmini on mi juurima on wi on tan ɗo gonɗon en gonirɗon fof jami kisal woni moon amin ñaago tan kala ɓiɗɗo pullo woni e duuɗi baba adam ko faggi e ko dañi fof yo Allah waɗen barke to woni fof min tottimo jungo min calminimo min calmini on juuɗi ɗen ɗum noon mi mbi on tan calmini kadi juuɗi ɓeɗo kadi ha yeeso kadi inchallah jontaɗo Hawa Gaye salmidire Ayaw yeɓoɓe Ayaw Pindi TV assalamu aleykum mi salmini dendagal halpulareɓe mi salmini kala pinowo ne yeeɓa Pindi TV ne yeeɓa o amen émission hande mbiɗa welti hen mbiɗa weltani kadi seyram mawnam Oumy Dieng mbiɗa weltani kala joɗiɗo ɗo kadi mi wi assalamu aleykum dendagal halpulareɓe salmini onon foof assalamu aleykum tigui rigui waddi ala no mbatten sowona hande yewtere men juddu jeeri ko faate bonandi internet ɗum garden nde tawno nafoore aduna fof ina andi ɗum te yimɓe ina naftoro hen kono yidde findinde yimɓe e yidde hollude yimɓe bonandeji gonɗi hen ɗum garden yewtidde bandiraɓe nde tawno yeeɓiyankoɓe kamɓe cohli ɗum e mbiyen jokku jewtere men e bonande internet haadi ɗum ɗon Yerel Ka rokku min tufam berne tojjudani min nan alhamdulillahi rabbil alamin wonde pullo weɓani wonde pullo weɓani nan wonde pullo weɓani haade pular kayonde pullo jiida
ko pulla wondo Alhaji Malik Siyata e sai ko umaka pulla wondo den non gandon wande pullo be bani de e ko ni sika oni pullo fewru e ko ni sika oni pullo mojin baadi suusire du tan non ko pullo wadi nyalla jamanuji nyaldi sigalima kewani dunia ni yari Daud Musa bidami njalla ya boy wur ngurdam maɗa waɗi nafoore duniya wonde pulla heɓani pulagu koye ɓernde itta wonde pulla heɓani haade pular kayande pulla heɓani duniya nene yaari waɗi ñalɗe jamanuji mbeɗa waali komi taynaɓe duniya nane wonde pulla weɓani moƴƴi ngari tigi rigi machallah yerel Seydi Ka sikki ala ha rokki min tufam ɓerɗi buubi ha woni tigi rigi o arno e morso wonde pullo weeɓani ɓeydam hen wiyete nenam ko boɗeje babam ko boɗeje ngella wojjande hoorema tigi rigi machallah waddi en naata direct Amadou Diack sikki ala garɗen yewtude e nafoore bonande ko fate internet natirten hande holto WhatsApp ummi holto Facebook ummi oɗo saaha joni hol joguiɗo ɗum eyyi Oumou Dia jaram oɗo tembo garɗa o ko tem baɗɗo nafoore hannde no feewi surtout hannde hoɗo société men yarte ɗo woni hoɗo renɗo men yarte ɗo WhatsApp Facebook idi waɗede créé Facebook waɗi ɗum créé ko Mark Zuckerberg waɗi ɗum créé en 2004 ko nder université Harvard to États-Unis wonde ɗum créé waɗino ɗum créé ko pour ɓe kalde e koye maɓɓe kamɓe étudiant ɗi yede vers les années 2006 2008 ko nden yalti e renndo yimɓe fof keƴi hen nden Facebook yaaji ha yimɓe fof mbawi hedde hen surtout aidi hen ko États-Unis France fuɗɗo arde Afrique te waɗɗo ɗum ummade aran ko étudiant ji mbawa haaldude kono hannde wonti ko aduna o wonti hannde wiide ko village planétaire wonti wuuro woto Gurel Duxel way kono kuccata ko aduna o fof mbiya ɗum hannde way kono Pendaw ni walla mbawi kono Thilo Boubacar sabu mo jiɗɗa haaldude fof aɗa haalde mum aɗa huccide mum aɗa haalde mum donc WhatsApp aussi vers les années 2010 ko nden waɗa créé par Jean Koun et son ami kamɓe mbaɗi ɗum créé en 2010 ɓe mbaɗi 2010 ɓe mbi kamɓe ne mbino koɓe mbijino koɓe mbaɗiri ɗoɓe kaldi taw waɗaka enregistré par ce que kamɓe fof ɓe liggotono ko Yahoo ko c'est deux techniciens de Yahoo nde ɓe gummi Yahoo mbaɗi créé WhatsApp vers les années 2010 ɓe mbadde o créé Yahoo haaɓi paari ɓe wanda ɓe mbadde créé WhatsApp haaɓi paari ɓe mbino koɓe mbaɗa évité enregistrement ji téléphone de laamuji ɗi mbaɗat enregistré ɗum waɗi ɓe créé WhatsApp ma wawa haaldude koye men nde yeehi ha ɓooyi kadi kamɓe ne ɓe mbatti ɗum en réseau social mondial wonti aduna fof naati hen kono aran wonno fandare mum adan ko jokkodirde e koye maɓɓe kamɓe yeehi ha joni nde ganduɗa fuɗɗima folde ɓe kamɓe e koye men saabu wonti handi affaire kalis wonti business Facebook yeehi ha ɓoyi ko sotti WhatsApp e hoore mum donc Jean Koun o naati e nder Facebook joni kanko jeeyi WhatsApp o naati joni e nder Facebook par ce que joni ɓe coodi WhatsApp joni ɓe coodi WhatsApp kanko o jeeyami conseil d' administration o jeeyami conseil d' administration Facebook
jeehi ha vers les années 2015 2016 o yalti ko yaltinimo ko ɗum poɗɗen haalde hannde yaltinimo ko wiide nde Facebook waɗani respecté vie privé yimɓe ɓe waɗani respecté vie privé yimɓe ɗum waɗi kanko o yalti te ko yaltiri ko déjà o yeeyi ɗum o yeeyi WhatsApp Facebook ko 16,3 milliards de dollars ɗum o yeeyi ɗum ndo yeeyi ɗum o 13 milliards o ɓe joɓimo heddi ko o ɗum paaruji nder Facebook o naati conseil d' administration o yalti par ce que yimɓe mbaɗani respecté vie privé yimɓe ɓe ɗum ɗon noon o fuɗɗima hulɓinde yimɓe pour qua o yalti te o wi yaltinima ko ɓe mbaɗa respecté vie privé yimɓe ɓe firti ko hula e jammo fof nen hula ko jammo fof enen nder jo hannde en jii gongniɓe WhatsApp et Facebook gaddi ko moƴƴi ko réseaux sociaux fof en général par ce que WhatsApp ko hen jeeya Facebook ko hen jeeya Twitter ko hen jeeya wonno Viber adan ɗum fof WhatsApp ñifi ɗum donc ya Snapchat e gueɗe ɗi keewi zone fof kadi e réseaux social ɓurton yaade kono enen ɗumen ɗo ɓurɗo yaade ko WhatsApp et Facebook ɓurɗo yaade e Snap ko mbiten ko mbiɗa ko joni ko hula e jamma fof enen nder ɗum ɗon inan e nder Facebook inen e nder WhatsApp sabu gonga ɓattidiri woɗɗodirnoɓe ɗum ko gonga koye gueɗe moƴƴi ɗe jeeya sabu hannde aɗa yi ɓiɗɗanniɗo mo jinna ɗum wayri yiide duuɓi sappo duuɓi nogas kono huɓɓu téléphone mo waɗ appel vidéo WhatsApp walla Facebook jinna ɗum huccite mum ɗon kam en mbiyat ɗon enen gandi ɗon nafoore yimɓe fof in gandi mais sa yi garɗen e bonande findinde koye men enen e koye men findinde yimɓe kadi alay saago yimɓe ganda ko woni ko hen effectivement sabu ɗum ɗon woni nafoore mum kono inconvénient ji ɗi woni ɓurko hannde ɓurɗen wawi yewtude koye probléme aji gonɗi hen woni caɗele gonɗe hende caɗele ɗe woni ko en batti yiide ko ganduɗa ko en jiyatan ɗum e fulɓe surtout e fulɓe noon fulɓe ko ɓurno ɗumen heewde gacci ala sa yi gacci ene kaale ko fulɓe watno kiddino hen hannde e ndiɗo leydi ko fulɓe kiddino e gacci ha ɗum nen usti ɗum ko réseaux sociaux ji ɗo hannde on jii yimɓe ne pilme te pelme tan ni taw haalulaji ɓe ne jettine taw anda oɗo haalulaji payi ene haala taw joomum yarno hen ko gajaade wonde caɗele janggo on jii kadi sukaɓe hannde ene pilma koye men hono jibinirono ni mbaɗe WhatsApp on jii hen wartiɓe saabu gacce saabu mbiya ko gacce keƴani e pullo on jii hen wartiɓe on jii hen ferɓe jehilaɓe men goppi ɓesguji men ɗum noon foof koye caɗele ɗe WhatsApp adde e yimɓe ɓe te kadi waɗi caɗele ɓurɗe mawnude ɗe ganduɗa ɗe yimɓe ganda ɗum te ko ɗum ɓuuri wonde danger woni hoɗum danger o woni ko WhatsApp et Facebook ko laamuji ɓe liggodirta ko laamuji maɓɓe jeeyi donc laamu maɓɓe fof ɗum ɓe mbatta neɗɗo jibinaɗo o hay goto anda ko wonata jamma kono so filmi hoore makko e WhatsApp walla e Facebook o wayi no fewani walla o haali ko fewani WhatsApp e Facebook eɓe jogui serveur aji ɗi gadda enen en mbaɗani ɗum contrôlé ko kamɓe jeeyi aɗa sa waɗi envoyé message ma mi fompi min mi waɗi ɗum envoyé yerel so fompi message o minen ɗi fof min pompi kono heddito serveur maɓɓe to serveur maɓɓe o joni janggo yerel finat ɗo won président walla mi wonɗo président janggo ɓe jagguma e dande saabu ɓe jogui kala gonɗo président e aduna o matériel aduna fof kollir ɗum eyyi sa ƴeewi président ji men photo ɓoyɗi jaltintede ko way noon joni maɓe kollite ɓe jogui serveur waɗi ko reconnaissance facial wiyete reconnaissance facial woni so ɓe nanni photo ordinateur tan ordinateur o yiiɗot kalɗo photo o woni e nder ordinateur nder serveur o so yiiɗima ha o yiiti o yaltin soko vidéo moƴƴo soko vidéo bonɗo mo yaltin so yaltini laamuji ɗi to keeɓe hen mbima ahan ko an waɗno ni sa waɗani komin jiiɗi ko min pawe bawol te laamu man wawi yiɗude hen joni ɗon WhatsApp e Facebook lori ɗon leñol no worno saabu so président jaggama e dani o lori population foof saabu ko leyɗele ɗi mbima yawa ko ɗum mbatta sowona ɗuma hoya noon a lepti leñol ngol foof a lepti diwan mum foof goɗɗum ɗum kadi ko en jii journaliste uji kesi surtout ɗum ɗon journaliste uji kesi ɗi ganduɗa ko réseaux sociaux waɗi ɗen créé internet waɗi ɗum créé to tolniɗa foof kaala ala formation ala haydara joni ɗo jiiɗa joomum ko heeɓi foof waɗa envoyé internet yimɓe jaab te taw laaɓaka wallahi
taw laaɓaka no woodi walla woodani information natti waɗede vérifié Facebook uji layde ko way noon nanti fof e goto watta vérifié information sa nani telɗa mbira ko taken heeli te taw ni wawi taw ko jiɗɗo bonnude inde neɗɗo o min janggo mi yiɗat ɗo bonnude inde yeral tan mbiɗo ya mi waɗa créé haalam mi waɗa internet wallahi yimɓe fof jaggi hen ha heewi joni so firti joni taw wonɓe ganduɗa ɓe jiyan ko firti ko jiitan ko kalnimi ko aɗan e pulaar en heewi jaggude konngol wima sell ko laya kono noon yo yimɓe ƴeewa gagnema ina wawi yettade ɗa yettiyani te ayi ɗemgal ɓuuri yawde bonnude innamade e aduna mum wallahi hande e mbima fetel mo pellata o neɗɗo maani ɗemgal ɓuuri ɗum yawde par ce que aɗa wawi warde neɗɗo e ɗemgal ma tinani ma tan fin ma e hay goto andata ko wari ɗum wadde arme silence o ko ɗemgal eyyi ɗum en gartat kadi haaw hol caɗele ɗi jiiɗa anni e réseaux sociaux mantiniɗe sikki ala onon liggo hen onon jaari hen golle moƴƴe ɗe kono en garani toon ha hande hol caɗele jiiɗa siftorande bandiraɓe fulɓe kadi senen kaal enen mbi fulɓe wona ken wiɓe tan fulɓe par ce que enen goƴo men koye fulɓe ɓe koye leñol ngol fof kono enen pindinten koye ɗemgal men e bandiraɓe fulɓe ɗum saabi cuktiɗen mbiɗen fulɓe bandiraɓe pamir noon enen goƴo men koye leñol ngol wadde leñol ngol gonɗen e haaldude ɗum saabi bonandeje leƴƴi goɗɗi enen en kalani ɗum waɗi enen lernan bandiraɓe koye banggal fulɓe ko jiitan ko hen wadde haw aywa mi weltima e hande kadi mi weltoto kadi e haalde ko ganduɗa woni ko réseaux sociaux sabu hande kala jaaɗo ha tolni wonto tolnoto alay sago ma natta e ko woni réseaux sociaux woni Facebook woni Instagram woni WhatsApp ma jomum natta hen par ce que ɗum peut être ko woni tendance walla peut être ko woni ko ganduɗa wawa wasde e gurdam o saaha ɗo e ɗum noon waƴirano ko fewni pour ko jokkata enɗam ko yimɓe ene liggoro ɗum eyyi yeehi noon ha wonti ko ganduɗa kala bonande ko toon rewata kala ko fewani ko toon rewata e no bandam wini ɗo joni ni pullo anda e ko gacce anda e ko fewnude e jokkude enɗam e wadde ko feewi wadde hande so jiiɗi ha eɗen jiiya bandiraɓe men hewɓe ina nattine e réseaux sociaux ji ɗi eyyi ɗum ɗon wona ko weeli eyyi sahaji noon no waɗa ko ganduɗa ɗum woni yimɓe ganduɗa ɓe jiiɗi yiyede jiiye kam joni jiiye kam noon wadde ko moƴƴi ko peut être yimɓe mbiyata ɗum yawata ha andede aɗa faama par ce que hande sa waɗi bonande ɗon ɓurta ande ɗon ɓurta yiyede ɗon ɓurta andanede e ko sa waɗi ko moƴƴi ko aɗani joni noon hewɓe ko ɗe banggal bonɗo gardi hewɓe noon ko wasde andude hande aɗa yiya neɗɗo cukalel toksel tokke téléphone waɗane WhatsApp waɗane internet waɗane hunde fof taw anda bonandeji gonɗo hen andi hen tan ko ganduɗa ɗum woni hen dow ko woni dow ko neldodirgol message uji photo je jomum anda wondema bonandeji gonɗi hen exactement par ce que comme banam no wi joni ni hande mbiɗa waɗa envoyé neɗɗo message walla mi nelda ɗum photo mi supprimi photo hay mi change téléphone ni min mo neldumi o supprimi ha santé pourtant somi watti récupéré téléphone goɗɗo mi watti hen installé waɗ ɗum ɗo application ji ɗi kañƴi foof ɗi gartat wadde andi ɗum ɗon woodi to woni voilà joni mi accat mawniraɓam babiraɓe mbaɗa développé kadi machallah garten hen ko woni nder ko machallah ala no mbatten so wona woppude dieynaba holko namnotoɗa Amadou Diack e banggue internet Amadou Diack mboɗo namnoma hollorangue jiiɗa e nder internet he eyyi merci a jarama Dieynaba loroji gonɗe e internet ɗi ina heewi saabu min mbiya nden emin kewno wiide sukaɓe men nehete ko needi galle needi duɗal needi galle e needi duɗal wonno so waɗi duɗal école walla duɗal Qur'an ko ɗiɗo neediji gonno kono hannde enen mbawi wattude heen needi télé e needi internet
mbattata hen needi télé e needi internet won needi ɗi gonti nayi needi internet ni noon ɓuri bonde needi télé o gongo moƴƴani ko needi internet o ɓuri wadde pire won internet en général woni réseaux sociaux internet ko jomum mbaɗa ko naka koye woni site uji ɗum ko danger kono noon kadi enen kadi enen jogui hen part de responsabilité enen jinnaɓe saabu enen gandi ko woni internet te internet ene waɗi damal ngal ganduɗa ngo aɗa wawi uddude taw sukaɓe ma ko naati internet ko aɗa andi woni contrôle parental nen internet kono enen en kewani wadde noon en kewani wadde activé contrôle parental min personnellement ɓinguelam no jogui tablette mais tablette on waɗen contrôle parental so naatide men tan arrêté téléphone o firti koko watte installé téléphone koye oɗo woni koye programme hormo woni so naati ɗo jiiɗani so naati jiiɗani fijirde makko tan joude makko tan koye téléphone a andat ɗum e téléphone joni ɗo ɗo min nannani mot de passe o wawa nadde toon donc tawi ko naɗɗo foti nadde mi nanta mot de passe ayi kono enen ne kewa wadde noon ɗum waɗi tubakoɓe kañumen ɗe jira fof te kadi kamɓe bon c'est vrai ko woni gueɗe ene pour wawi hen hirde tubakoɓe tubakoɓe wona ko foof mo moƴƴi kono woni ko moƴƴe mum kamɓe a yita sukaɓe maɓɓe jogo toujours tablette ko enen ɓinguel men toɗɗen tablette fof kañum heure foof ngala e Facebook ni eyyi te kadi sukaɓe men gonta e Facebook te Facebook kadi sa ƴeewi nder Facebook watte ko âge o sa dañani 15 ans a fotani nadde Facebook kono noon a yiyat cukalel waɗa âge mum plus de 15 ans naata Facebook aɗa no Facebook waɗa wadde contrôlé ɗum ko jinnaɓe ko ɗum waɗa wadde contrôlé sabu cukalel ngel ɗo fotani waɗa naade Facebook par ce que duuɓi mum timmaki donc foot parent ji donc foot parent ji ko jinnaɓe mbaɗi on erreur sabu cukalel mo dañani 15 ans wawa naade Facebook ɗo ɗo sa nani date de naissance ma donc sa wawi naade naata ka ɓuri 15 ans a waɗi plus de 15 ans te kadi sa dañani 18 ans sa uddi page ma a waɗi 15 ans dañɗa Facebook wonde ganduɗa wawa nadde nder Facebook kadi e nder Facebook e hoormum wonto ganduɗa so daña 18 ans wawa toon nadde aɗi hen sukaɓe ganduɗa ɓe koye men ƴetta mbaɗa plus de 18 ans te taw jomum daña hay ɗum sappo e tati naata ɗum ɗon ko fot jinnaɓe fot needi ɗum kam ko needi ɗum ɗon kam ko enen ko jinnaɓe ɓe ɗum ko jinnaɓe internet bonni ha bonni kono noon sukaɓe parent ji en jegui hen par responsabilité yerel ala no mbatten sona garana min seeɗa sa pari tan jimol ma min jiiɗ uddir saabu yeeɓoɓe ɓe danima jiɗnande waddi e tonngol saabu hojomaji dokkani men ɗum ko jiiɗa e bonande internet no ɓuuri yawirde tan hojomaji dokkamin danima eyi aɗa andi ko layɗon ko koko jari lay sabi koko bonni ko heewi te surtout enen fulɓe sabi internet ɗum foti ɗum gollo ko ganduɗo ɗum foti ɗum jogo ko jannguɗo sa yi tubakoɓe dañata hen defet ko kamen liggi ɗum ɓe gandu ɗum mais enen en liggaki ɗum en ganda ɗum en taw ɗum tan gonɗen hen pija enen mbaɗɗe ɗum comme fijirde hande ɓiɗɗo pullo hina waɗi ɗo internet naɓata ɗum si yii ɗum tan jaran ɗum harade maayo par ce que ɓiɗɗo pullo yiiɗa gacce te noon internet wono cukkirta ɗum tawa anda a heɓat hen gacce aywa sabi ko o wi ko joni haɗa wawi ƴettu voyirel waɗa mbo haala hen ko wona noon siril nani ɗum janggo jaam ko probléme ɗum wonanta ɗum ɗum bonnan ɗum kadi ko heewi nden noon tinna ɗen mbasen yejjid duɗal ngal ngal wi mbasen yejjid kadi niidi galle ngal mbaɗanno ɗen jaggen ɗum woto en goppu ko jeyno ɗen ko so en goppi ko jeyɗen ko tan kala ko mbawɗen ɗo liggon ɗum bonat goppuɗo anduma andumo jaaɗa fof ma taw ɗon voilà a wonta ko gonkintoɗa ko te ko gonɗoɗa ko ɓoccitima woto yiɗ ɓiya ha mbasa ɗum ne sabi joni yiyata ko ɓiya tema jaaha ƴetta naɓa école sika tehima naɓɗa école ne wona ha jangga toon ko nafanma wona ɗum ɗon foof no ɗo ɗum noon wasalam noon tigui yerel ndeysan ɓeydam hen seeɗa tan en jii ha en mbi hande Sénégal hande duwaw serenɓe men nangui ɗum kono en jii comme no ha wirni yilto bus yiilo nanede hande koye serenɓe men ɓen ɗon jakarɗen duwawuji mabɓe nangui Sénégal koye ɓenen janata kono ɓiɓɓe fulɓe mbi kala mo yiiɗa sanda ma jibin cande linɗo wadde woni hen yimɓe jarani ñeede jabtoji kadi batteɗe neɗɗo haal bonnande jabtoɗam a rokkima ko jiɗɗa ko wona darade internet so wima
en mbima so mbabba lattimama a lattimom on poti eyyi woni hen gueɗe noon te enen seeɗen men ɓalliɗi ko tokaɗi kal baɗɗo kañumen mam jofton koye mabɓe woni hen gueɗe noon kala ko neɗɗo waɗe aduna tan ko tongu dasi foof ma arte teppere jomum jarani ñeede ni jari tan ko woɗɗitade waaɓi noon wadde yerel ala no mbatten sowona garna min haade ɗum ɗon hanndi ndendunɗen yewtere nde o ko hawba ma cousine adoré Seydi Gaye haw Oumar Gaye Aminata Diawo on est que sehilam musidɗam guil hanki taw hannde arani ingénieur biteɗo Amadou Dia kono baɗoyɗo 8 e Fuutaji yeehi guri ɗe fof sababu oɗo internet jewteten ɗum saabi kankone o are yewtere nde baɗoyɗo 8 jaaɗo partout won haal mantiniɗo nanno mbiɗa e mbiya hay soko fulɓe mbaɗi hun woni hen leƴƴi goɗɗe nelduma ɗum mbima ƴewnu koreji ma mbaɗi ayi wadde bandiraɓe yo ndentu no fewi hande kadi miñam sehilam Dieynaba Diallo onon go ki yiide ayawma kono hande noon bandiraɓe pular makko laaɓi ndeysan Daoudou Moussa Dia ina heewi waɗoɓe ma encouragé nde tawno mbiten enen en jii wona wawɓe cohluɗen mo suwaɓe wawde ha gartuɗen ɓe koye men ha mbaw ko ɓen yimɓe cohluɗen ɗum saabi wadde kala keɗiɗo walla jeeɓoɓe yo watɓe encouragé sen goppi tan mbawta saabu Dieynaba o ndo arande piinde hay salminago wawa kono joni mbiyen alhamdoulillahi ɓeyde mbaɗon mo encouragé nde won ɗon ɓe inchallah mo mbawaɓe ɓen cohluɗen yerel ka mbeɗa yima ɗo Mahamed Penda Saliou Dia Mahamed Penda Saliou Dia Seydi Dia pulnoma dañma sani Mahamed waɗi koɓe mbaɗani Mahamed Dia Mahamed laamuma weli Dia Mahamed Dia har noon Mahamed si ko mbaddande Dia Mahamed laamuma weli Dia Mahamed Dia Daoudou Moussa Dia Seydi Dia Pullo o dañma ha sani Njalla yo gurdam boy gurdam ma wonani Dia Daoudou Moussa Dia ummi moƴƴo ngari ne yimat Daoudou Moussa Mahamed Penda Saliou Mahamed Dia laamuma weli Mahamed Dia machallah tigi rigui ala no batten mbayidire bandiraɓe vite fait machallah émission men sebbitima aywa mi weltima kadi gongol e ɗe jewte hande noon mi andino en galano taw kewɗo ko wadde développé foof kono inchallah gongol men ɓeydu artude kadi e inconvénient ji par ce que no i fayida no fewi e mi weltanima onon foof mi weltanimama cousinam bandam mi weltanima no fewi vraiment invitation émission o e mi weltanima onon foof kadi e kay assalamu aleykum on tigi jarama rigui wasima e leñol ngol ay ko wiide yimɓe tan yoɓe ndentu internet surtout réseaux sociaux ɗi en ndentu kala ko neɗɗo en waɗi hen yo taw koko moƴƴi kala ko neɗɗo waɗi hen yo taw sa yirama ɗum janggo a mettinta walla nimsata sa yirama hen janggo kala ko neɗɗo en waɗi hen ya taw bonnata indima janggo walla so goɗɗo yii ɗum ninta waɗantama gacce saabu kala ko naati kala ko naati yaltata donc koko mofti ɗum noon yo yimɓe ndento no fewi oɗo noon kam réseaux sociaux ji haala mum ene juuti gasata ɗo e 30 minutes walla ɗo mais ko wadde résumé tan ko tongude tan ha yimɓe woɗo ko ɓucci hen kono noon kañum ko ɗum mone yaaji temo ko tem jaɓɓi han fewi tigi
ɗum tamo jaɓi han feewi noon ko wiide yimɓe tan jarama ha lawol gongol inchallah. surtout cuuren yimɓe kormoɗen yimɓe neɗɗo filme mayde idande anananno tan neɗɗo yalti aduna filma mayde filma yees mum filma fof beddoɗa e internet ewa noon tigui bandiraɓe kala cuurɗo Allah suurma kala cuurtuɗo noon hanma mayde a yiyat ɗum gacce bonnude neɗɗo e internet gacce haalde neɗɗo ko wodani mum gacce hodnude neɗɗo ɗo hoɗani kala ka yiiɗa waɗen sa waɗi ɗum neɗɗo ɓoy juuti ka dañowo ɗum wadde bandiraɓe ndentɗen ala Jean ala Paul mi wiyani leñol fulɓe tan woto hay goto bonno innamade saabu Allah fewni neɗɗo Allah teddini neɗɗo kala ko heewi ko Allah in faw men Allah tagani men ɗo pour tampinde men mais enen tampin koye men goto foof yo suur neɗɗo hormo neɗɗo Dieynaba. Oumou Dieng a jarama hande moom mi arate tani mo bonimi ɗo ko jontaɗo fashion kanko rewi ɗo kanko waɗi wutte o machallah omon ɗo jooɗi o waɗi ha feewi vraiment a jarama te pular ma laaɓi de min kam mi noti pular hande machallah woɗat no wiyete honorable Daouda ñande foof on waɗa kam encouragé Dieynaba c'est bien il faut continuer vraiment ala jobdi makko waddi wi juddu jeeriji hono ma e pada ɗo hay goto uddanaka damal hay goto uddanaka damal onon foof min faɗi mon ɗo no machallah yerel ko waydortoɗa bandiraɓe bandiraɓe tan koko layɗa ko gaccen bonno inde neɗɗo surtout internet par ce que internet kala ko soɓɓiti ha naati toon awa ɗum tetude donc awa ɗum tetude noon nden ɗen Allah rennu en ɗum e kadi enen fulɓe ko en yimɓe seeɓɓe sabi heewɓe kucciti koye men ene daraka en mbaɗa ɗum noon yo en ndento tinno ɗen ndentaɗen leñol ngol fof yoɓe ndento min ko ɗum woni ko meɗen hen haala e mi salmini dendagal kadi leñol ngol fof e yo Allah ɓoyni émission o ɓoyna kadi jon wuuro ngo e sabi yimɓe neɗɗo somo wuuri e leñol e hombo hengol waɗa ko moƴƴi toujours yimɓe pota ɗum duwano woni Daouda Moussa Dia e min gandidirani isi noon e meɗa nana golle muɗum ko neɗɗo belɗo min ha fewi par ce que kala mbaɗanɗo leñol mbaɗanɗa ko foof en eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗa photocopie Daouda Dia saro ɗum e aduna original o weeɓani kono yo waɗa photocopie ji makko ha heew o saran men e aduna o kaw Abou Sambou Diop a salminama juurama a weltanama dendagal weltantoɓe ayaw Pindi TV on ñagam duwaw caggal en jaafni bandiraɓe caggal no jaafiɗen nde tawno ɗemgal wona teppere kono en tato kala ko ferguitaɗo e ko tataɗo onon ñaaga yaafuy nde tawno neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum